sewdo hawru wadi xowona gorko honta wonno laar ha debma fuuti yahi natiga nder ladde ro simi yaltani on mbatta kam ay ko mi badora ko en cukala hay hunde mi meeda kan wawde ameda kan wawde ameda kan wawde wallahi ana hersara yalto ko yawan der galema ko gorko jibin mi an jibini debbo ko take a ceenani biyo hol waw ceni bi ceena mo don sa wi kam gorko take a ceenani biyo mi wanma ko boni mi sa wi kam holko take a ceenani biyo mi wanma ko boni mi man ha bammare wi do dew nasi sabu o wara kam no mi mayi dum kalta si amairam powrina men powro anani goy barna langu goddo mi hanni ma pula no fudi so minanani malim falo kitalan dande am de Kobe kali fof mi nyaake mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi masinyama tanandi Seydou wiɗa mayram de kono mo waɗanni piimugo mo yakka hakkunde mayram e tattati ko woni yimtana ɗum en welde noli yimtanam ɗum koɗo mi fare mo waɗa inde mande voilà ko mayra mi fala min ko mi e ngokke kambode min ko mi sobi ñam laari hori limɗo ɓuuco ɗum weli ha maayi on goɗɗa e galleji moɗon kay on gari hay ñaame ñamde o ñamde tan so ñamde deftama julɗo jeeɗaɗo fof ñamon dole e dow jam ɓuuɓami no kosam endu yummaɓe ha kono ko fof wiya mi haari ɗum no yooɗi ha kamɓe mbaɗi ko musma ñam e karta mettama suppame o walla mbaɗa kudduma o itta ɗumɗoji ɗi ñaharaji fof nan nder ara waɗa oɗo kuddu ko wuli ay ñaharaji fof nan nder ko yoɗata ko fof nan nder ay woni ñahar ɗum ɗo ƴi no wiyete ko mbanmi hen ko fof perimi ko fof nani hen hay buna o nan ɗo ay nani kam periɗo hen de kam periɗo hen nan wuli no wi jawna ñaamo mi weli mayram ko roti mayram roti botare mo mayram suwara o mayram de hara yi ndefu mum waɗa ha barke hande ɓe jiiya bone hande mayram hande ɓe ñaamo bone hande hay ɓe jiiya bone wel bernam de jeeɓata ko ƴeefi ɓende ma ha peewa walla
ka peo ay no mbaɗɗa wallu ay no kirtirɗa kam e wuro ngo ay wiyani hay ɓe ñaama a hippit tan goto kala waɗi déslas yero maron diwo ɗo ne waɗi lijum ne waɗi liɗɗi maaro woyno gosi mbiya ko maaro ala maaro ko ni waɗi maaro to liɗɗi di woni wona min mi wino maaro e liɗɗi watta liɗɗi mbiɗani waɗa liɗɗi conmi liɗɗi joni liɗɗi ɗi fusi heen wona kam cordu ɗum e maaro ko ɗum no haadi rok lamdam ala yaro mbara an demgal ma ala guwe mahaydara ala hen yaro iska sibbira kadi no waɗi ceenal kadi limon to mi da yiide limon no soore waɗa ɗum guu o waɗat hen guu belɗo a yiyan no yaltiniri guu o ka medde nangade prison prison ko woni prison anda prison ka medde laamu meɗe ka medde nangade prison hawla goto hol min hol laamu o ñamdu prison ala yero on nene papa am hande mi fiimama hande tan ala papa am hande sa wi kam hayyi ala papa hande harmina defte an Wamyo! hande karmina defu betu an parayma Wamyo kanam ni ko sami Totoy beye bali naw tota beye bali hami parayma tota beye bali hami parayma naw tota beye bali garta ɗo hen fudde régler situation o totoy ɗum bey naw ɗum balli ñaman naw ɗum lakara to ittu ɗum ɗo hen ɗonna kam nde hoore jubbiji tati ɗum joni paami holko tagui ɓoyɗa galle ma joni paami holko tagui ɓoyɗa galle mon ha gona ceemeɗo mi fuɗɗo arde resden kala garda galle mon waɗa découragation hoore mo wawa defde wa anda haydara kadi ka dakkiti a sella jettu bolo nawa ɗum somin pari noon mbaran yalti yawɗam nde hoore baade no dote wandu ni ɗum ko hoore sukunu fof woni caggal woppi yeere yaltin ɗum ɗo ñaman Wamyo jonde ya min Omana wara ɗum tawe kono tabbini ay way baba ngum me gil bingel janangel ma yani yero wallahi asuwa uma acciwa min gadi hande masuwa pour yero yi buube ɗum kay a tampide hono Yo!
Jar min res de bref. Min kersinta yes. Wobu sawu. Ko sentir militaire. Sentir militaire na be fire bi ngam ba fire. Umar jawo sentir. La ilaha illallah. Sentir militaire. Ni sadda daga burdu hulbinade lay. E mo ngoppe ko dum. Ngoppe mo reglam. Waaw. Hey, ama be ngari. Do wi yomi e bi selabam jami e bi selabam. E bi sali ko ngo buba. E poti on ummi ko ha Dakar mi mom ko debam defar ndiramu e masangaji di e MC rapport o MC Jo ben fo ngari o roti botari o wadi dum gosimar Jona wawa gosimar o wadi dum gosimar yakki manam hedede batse ngoppe an jogo hakkilli ngoppe dum do way Omar orera la kirndo hande mi nawo orera kirndo Dakar mi nawo nawo mo Dakar wallahi mi nawo awa no ya wara bi jana no ma wala fiete mo wala fiete mo wala fiete ko ko yasi haja wala Omar wop ana hakkilo bi jana ya Omar wara do bi jana mi daña person warta wuro kala kewante ngoppe no sana Umar nam wen ko min ter data wodu ko baddo daga bondo firre dum ar firdi jana ngoppe no sana an way bu ko bawo say hol mi ya annana bora yalo Sudia. umunan ya kangar pu wor Umar so wari bi jana ko an dañar cadel ngoppe sawra o padum tan ngoppe sentiram fander ngoppe fander obsentro Sudia Sudia ya ade yebi ha Sudia ma hon biskreji wala an ka baba gale an wopon ma haaro warta Dakar an mi falo ma an orero harma ngabude hen ma falo ma hey wallahi bubel ya wallahi mbimi bubel ya so taw ko an des min mi resani ma an mi resani ma an ko wattake e basana min mi resani mo bandi yagal ko ngal bandi yagal ko debam ngal bandi yagal ko debam wala debama ya regle debama yo gor kala rezer galle mum problème yo gor kala rezer galle mum yo gor Umar wadno somi wonno Umar mami noddu bandi pima do ha mayto ya no do bandi min ko an pieni ha mayra an nene kawo yo mayre lofe an ka kacco ya an buri wonde maya bandi yagal fuddi ko ndesar yabu dido ona don bandi yagal fuddi jahan ndesar yabu dido kari biya on ber debba do ko debba ke ko jamu wiye ko jam no nane no baddo ni welani mi quoi min somido règle gallam ko gallam ngoppemi zéro gallam kon gardon kebdon sawru ndu e deuxième makari on do tagi o dogi o mon da dari gilenani o jabani battade mi sababu ni modon non ngoppemi zéro gallam quoi non joni yer ay hona gonga fu gonga bu an kay joni programme o ko gueɗel gotol wooti komin ƴetti décision gueɗel gotol par ce que debbo fiyataki ay bubel no way famɗe no piggal waɗi ɗum aduna fof ne andi piggal ma rek o wawa mawnude o wawa dañde ɓandu hakke piggal e ni o tagira ala o tagiraka ni wallahi Allah ni tagirimo wallahi Allah ni o tagirimo Allah tagirta ni o famde fami ana anda an sikki ko tampere o famdande ala ko pama barke he ana famani o harima resdem wallahi kawa so tawi o pesanno ko 120 hande hay bendo pesta bendo kilo wawa o wawa ɗum peste fof piggal e coono e tampere joni noon yiyata ko ɓuuri labde ko ay hunde oɗo so goppitam a warano sa wari ɗi janat ka coketa ɗe mbabba ba ɗum kam koko laaɓi e ɓooyi ɗum haalandema kono a woppani hen hakkille ma sa woppani oɗo piide tan piide an holno neɗɗo o a wiyama wawa defde wawa mo wawa on aɗa forcetake sa forsini yahata aɗa jogui defoɓe gonɗa ɗo Allah waɗi koye galle Oumar Mbow aɗa woni ɗo ɓiyum nan ɗon defanmo noon ɗon ñaam ɗum koye haaɗe hen tan
joni gueɗel gotel woodi hankkadi min ƴeewi programme buubel e yero min kam ko woni hen miijam ko ɓuri laabde gila probléme wadde ko ittude affaire dewgal ngal sa yiɗi ndilla sa yiɗi ndiwa pour an buubel kay par ce que so itta ko caɗele addata o saha gañimo walla piimo a waɗi ko minen cokoyte par ce que kanko hakkillo welani an hakkillo welani kono an seɓorima wadde poɗɗa ko nawordema joni noon ko ɓuuri labde ko dewgal ma e buubel min guittat mi nawaram somi nawimo Dakar ma wonmo dokkumomi toon somi hokkimo ma jogomo lebbi ɗiɗo waɗat galle mum jiyano wawi non nokkirta debbo janan e debbo janan aɗa rokkirde kay ko ma iwa taw a woppat ɗi janon subhanallah waɗatno subhanallah ala ɗo a woppat ɗi janon wona jooɗade ɗo tan ne fiyeɓi janon ni andu ko mbabba elleta mbabba kaɓɓaba sara yo Allah heedanam an mo wawa defde sa wi ɗum yo def so addinima ko addanma fof ñaam wona ɗum ɗon kanko foodi ndefu ngu kanko foodi ndefu ngu o wi o a dañi kalis o weltinat kam eyyi saɗa weltina joom galle ma def ha feewa ñantoɗa ha feewa gadda o wi kam yomi haalande sehilabam jaami hay oɗo mo ummi ko Dakar ko rapport original ron ji ummi Dakar eyyi ummi ko Dakar boyani mbimi ron an mboɗo wonma fa ar tawera debbam no def Salif ko Congo Bouba omo laaɓa omo ko nice niggas ko nice niggas jaami ha galle ma mbimam Salif an ka nice niggas ar en tant que nice niggas ngara debbam no defa hande o adori koɗo makko kadi on wiyete ko fofna ko Congo kadi Bouba kulmundu ayane Bouba uji waɗo kulmundu Bouba mawɗi e tokson kon eyyi an kay amma jani joni noon mi wawa serde an namdannoɗo kam holno mbaɗirtumi abonné e nder Full TV an jiddo Full TV taw aɗa yiiɗi jeeyede e Full TV gande wadde abonné o wona jobdino mi weeɓi ha maayi sa naati e nder chaîne o kala vidéo mo cliqueɗa hen less mum ma yi to winda sabone hono bindiji ɗiɗo wonata ko bindi boɗeji ou bien wona bindi baleji kañum boddata firti ka a waɗi abonné c'est simple ha maayi sa boɗɗi ɗum firti ka a waɗi abonné après yaltinanma ko wayno laafaji tati bodda gonɗo dow o sa boddi gonɗo dow o cela veut dire que a jeeyama e nder chaîne Full TV kala komin mbaɗe chaîne o arat ha e téléphone ma wayat comme no message ni sa dañi connexion ma jeeɓa chaîne o ko onon jeeyi ko pulagu jeeyi donc jaggu jeeyi ma haɗama jaggoyde jeeyi goɗɗo doole leygu ko ndiyam ko onon jeeyi donc ko ni waɗirte abonné